ngam waddude mabbe ban kattam lamijo do e der silbe mango ko ni woni armée mauritanie armée sénégal kambe fu balle do yeso abe jabbu ndire no haa yeso ni masha allah ko do yimbe ngandata mauritanie sénégal kambe fof ko be gotum ko weltare monde hono armée mauritanie armée sénégal rentude ngam rende leydi men e leydi sénégal nde wonno leydi sénégal e leydi mauritanie hay goto waadum serndude masha allah bandirabe seydabe on ji dum do ko armée mauritanie armée sénégal ko kambe ngari do e hande e der silbe silbinabe fof macha allah jalti ngam jabbade be macha allah onji babirabe men notable men wuro fof nan do yete ko kambe tigi hande ngari jabbade be do hono armée mauritanie armée sénégal fatabarakallah bandirabe seydabe onji ما شاء الله تاو غونغا مودو جابونغال بانغال فايد مي فيو كو جابونغال بانغال فايد مي فيو هاندي ما شاء الله اونجي ما شاء الله كو دو كادي كو ريوبه سيلبنا بي كادي كامبي غوني دو يسي كادي كامبي غاري جابداد ارمي موريتانيا ارمي سنغال كو كوني واندي فايد مي فيو اونجي جيب ماما كاني دو وندي لاسال ريوبه غال غام جابداد بي دو اودو ارمي jibi mama gay kanyum ari jabbaje ngaldo lasal armi mauritanie armi senegal ji ko hunde wande faaji no feewi rewbe be fof nam dari dadi ngam yidde jabbaje hono armi senegal armi mauritanie hunde ne yodi feewi ma sha allah be madi lasse ngam yidde jabbaje hono armi mauritanie armi senegal ko do e silbe ha jeni ko jejjiten ko e silbe sukabe mawbe rewbe worbe fof han ngari do yete ngam jabbaje hono o do armi bandira saabe on ji dum non haalitu ni dum non ahlan wa sahlan bikum armi senegal armi mauritanie on ngal na mo hanati ni dum non ande ko do nyalla e der silbe silemaaji silbe wural lombe kelele silbe toba sitara si wala to wure silbe ne wedi wurde kadi ne wedi maide siki ala wonanti no mon hono o do reportage ko musido mon Umar Abou Ndiaye lolirde.